min ñamtinori bihim e baabiraaɓe ɓe. Qala lahum, Ibrahima wi ɓe, laqad kuntum, on laatima, antum, onon, wa aba'ukum, e waabiraaɓe mon, bi ibadatiha, e rewde sanamuuji ɗi, fi dalalin, oɗon e majjere, mubinin, feeñde. Qaalu, ɓe mbiya, ji'tana, mate a addan, a arane amen, a addanan min bil haqqi, e goonga, e ka qaalata ko, am walla anta an min alla'ibina, njeeɗa koye fijooɓe, fiihi, e ko kaalata ko. Qaala Ibrahima wi, bar ɗaccu rabbukum joom mon, almustahiqu jojjiɗɗo, lil ibadati e reweede. Rabbu ko laamiiɗo, walla mbiya jeyɗo assamawati asamanuuji, wal ardi e leyɗeele. Alladi on Allah fatarahunna tagɗo asamaani leydi, ala gayri misalin sabaqa, ala gadiiɗo waɗde hono mum. E kala ko njiiɗa e aduna, won bannooɗo kaari watti. Kono asamaani leydi, ala gadiiɗo Allah tagde ɗum. E ɗum mon ko kalmi ko mina shahidina, miɗi jaay seediɓe bihi e muɗum. Wa tallahi, Ibrahima wi, mi wondiri Allah, la akidanna, ma mi fewjan, asnamakum, sanamuji mon. Ba'da, caggal, an tuwallu, ɓe ndungtima, mudbirina, eɓe kokki cagle. Fa ja'alahum, o waɗi ɓe, caggal nde ɓe njehi, a nani de to julde maɓɓe, juzazan, ko a nani de ko keletine, keletine, fatta tan omo heliri, bi fa'sin, e jambere. Ɓami ko jambere makko, kanje fo e heliri. E ɗum woni ko wi, illa kabiran, so wona mawɗo, lahum, wonande sanamuji ɗi. Aɗa andi ko giɗo Allah o waɗi ne, allaqal fa'sa, o liggi jambere, o waɗi jambere nde, o liggi jambere nde, fi unuqihi, e dande sanamal manngal ngal. Ko sanam tokoso e mawɗi ɗi ndeggodiri, ɗi fo o heliri, ha heddi ɓurɗo mawnude o, o ɓami jambere nde, o liggi e dande mum. La'allahum, mbele kamɓe, yarji'una, eɓe ndutto ilayhi, fewde sanam mawɗo o, ɓe mbiya ko on heli. Qaalu, ɓe mbi, caggal nde ɓe ndutti, ɓe njii ko allaaɓe maɓɓe mbaɗa ko. Ɓe mbi, man fa'ala, hol golluɗo haada, ɗe golle, bi alihatina, e allaaɓe amen, Allah mo jambere helata. Andi kay wona Allah. Innahu, o de, la min alzalimina, jeyama toñɓe, fihi, e ko waɗi allaaɓe amen ko. Qaalu, yoga maɓɓe wiyani yoga, sami'na, minen de min nani, fatan, sagata, yadhkuruhum, ene aybina allaaɓe men ɓe. Yuqalu lahu, sagata o wiyete Ibrahimu, ko Ibrahima. Nden ɓe mbini, qaalu, ɓe mbi, fa'tu bihi, ngadde mo, ala a'yuni, e yeeso annasi, yimɓe fof. Wuro fof yalti, annabi Ibrahima adda. Ene lamde, la'allahum, mbele yimɓe ɓe, yashhaduna alayhi, ɓe ceedo e makko, annahu al-fa'il, kanko woni baɗɗo ɗum ɗo. Qaalu lahu, ɓe mbimo, ba'da ityanihi, anta, yati ko ano, fa'alta, woni baɗɗo haza, ɗum ɗo, bi alihatina, e allaaɓe amen, ya Ibrahimu, e hema Ibrahim. Allaaɓe amen ɓe kam, ko an wari heɗiɗi ne. Qala, o wi, sakitan an fi'lihi, bal ɗaccu, fa'alahu, golli ɗum, kabiruhum, ko mawɗo maɓɓe, haza, oɗa. Ɗo jambere nde, wa aleykum salam, jambere nde liggiɗo, o wi ko on waɗiri ni. Fas'aluhum, lamɗo ɗi sanamuji ɗi, hol kelɗoɗi, in kanu, so ɗi laatima, yantiquna, iɗi ngowla. Ade mon lamɗaji mi oɗo nanaɗa ko kanum woni mawɗo. Jambere nana e dande mum. Lamɗo ɗe on, a nani ɗo wi ko o wi ɓe nani. Ɗum woni ko o wi. Faraja'u, ɓe duttini, ila anfusihim, ko e maɓɓe, bittafakkuri, e miccade. Ƴeew, ƴeew joni cikkata ko Allah heɓɓitima ɓe gasi. Fa qalu li anfusihim, ɓe mbi e ko e maɓɓe, innakum, onon de, antum, on, antumu zalimuna, onon woni toñɓe. Ay ƴeew ɓe mbi ko e maɓɓe, bi ibadatikum, e rewde on, man la yantiqu, ko wawa haalde. A nani de, summa nukisu, ɓe duttini, mi ɓe turi, min Allahi, Allah, ala ru'usihim, ko e maɓɓe. E daraki, ɓe dutte keferu maɓɓe. Qalu, ɓe mbi, wallahi, barke Allah, laqad alimta, aɗa andi an Ibrahima, ma haula'i, wona ɗiɗo sanamuji, yantiquna, ene kaala. Fa kayfa ta'muruna, holno jamirta min, bi su'ali. Qala Ibrahima wi ɓe, nden noon, afa ta'buduna, mate on ndewan, min dunillahi, ga Allah, Hun ko ndeweton ko, ma la yanfa'ukum, ko nafata on shay'an, hay huunde. Yeɗata on, haɗata on. Wala yadurrukum, lorlirta on hay batte son ndewani ɗum. Uffil lakum, anani uhu moɗon. O wi ɓe lani. Walima ta'buduna, e ko ndewoton min dunillahi ga Allah. Afala ta'qiluna, mate on ganda. Anna hadhihi al asnama, ɗiɗo sanamuji, la tastahiqqul ibadata, ɗi kandani e rewede. Wala tuslihu laha, dewal moƴƴantaɗi. Wa innama yastahiqquha, hande rewede Allahu ta'ala ko Allah towɗo. O wi ɓe ndani. Joni ɓe kawri, ɓe mbaɗi réunion kabaru makko. Qalu, ɓe mbi, harriquhu, kuɓɓe mo. Ɓe pelliti huɓɓude annabi Ibrahima. Wansuru, mballe, alihatakum, allaɓe mon e huɓɓude mo. In kuntum, son laatima, fa'ilina, kon waɗoɓe. Ko wallude anani de, fa jama'u lahu al-hataba. Ɓe ndendinani mo leɗɗe, al-kasira, kewɗe. Wa admaru, wa adramu nara, ɓe kuɓɓi jeyge fi jami'ihi, e dendagal mum. Anani de, ɗum woni koɓe. Anani waɗi yaha. Hasilul qissati, ko gase kaɗo haala. Kabaru huɓɓede annabi Ibrahima. Anani de annahu kanko. Nen Namruza rendi bi qawmihi, e yimɓe makko, li ihraqihi, e huɓɓude Ibrahima. Li ihraqi Ibrahima, e huɓɓude annabi Ibrahima. Habasuhu, ɓe coki mo, ɓe ndumbi mo, fi baytin, e nder suudu. Wa banaw, ɓe mahi, bunyana, maadi, kal hadirati, hono saŋeji ni, bi qaryatin, e wuro, yuqalu laha, wuro ngo ne wiye Kawsa, ni ngo wiyete. Summa jama'u lahu, ɓe ndendinani annabi Allah o, al hataba, leɗɗe, wa asnafa, e sifaji, al khashaba, tunte, muddata shahrin, dumunna lewru, eɓe ndendina ko ɓe kuɓɓiri mo. Hatta kana rajulu, ha laati gorko, yamradu, ene ñawa. Fa yaqulu, ñawɗo o wiya eɗo leliɗo, la in ufitu, so mi sellinama, la ajma anna, ma mi rendin hataban, leɗɗe li Ibrahima, ko Ibrahima huɓɓira. Wa kanatil mar'atu, debbo laatima, tunziru, ene takka, fi ba'di, e yoga ma tatlubi, ko dartata. Debbo ne darta ɗo hunde yiyani. Takka e nden dartere he. Wiya la in asabahu. A nani de ɗum woni ko wi so heɓi ko dartata ko. La tahbatanna, ma o teen fi naari Ibrahima, e jeyge annabi Ibrahima. Enen kewɗen wiide ko so Allah holliti kam ɗum ɗo, mami juul darɗe hasaba nangam, mami hooran Allah balɗe hasaba nangam welnade Allah. Kamɓe konɗani. Wa kanatil mar'atu, debbo laatinoma taghzulu, motta, wa tashtaril hataba, sooda leɗɗe bi ghazliha, e moti muɗum, ko i annabi Ibrahima huɓɓira. Ihtisaban, sabu a nani de heññitonade diine ha diine mum. Wa kana rajulu, laati gorko, yusi, ene wasiyo, bi shira'il hatabi, yo soodane leɗɗe. A nani de, ɗum woni ko wi wa ilqa'ihi fihi, e werlede mo. Falamma jama'u, nden ɓe ndendini, ma aradu, ko ɓe jiɗi rendinde e leɗɗe. So wiyama wuro, yo tel lewru subaka kala ne rendina. Hol ganduɗo ɗen leɗɗe to kaɗata. Joni noon ko ni ɓe mbaɗi. A nani de, wa ash'alu fi kulli nahiyatin, ɓe kuɓɓi e kala bange, minal hatabi, e leɗɗe ɗe naran jeyge. Wona ɓe kuɓɓi ɓe gayni. Fashta'alatin naru, jeyge nge ɓamti. Washtaddat, nguleki makke sakti. Hatta ha idha kana tayru, so laatima ndiwri, la yamurru, ene wirto biha, e magge. Hol kalowo ɗo noon? Haadi? Fa yamurru, a nani de, a nani de, ɗum woni ko wi, kana tayru, ndiwi laatima, la yamurru biha, ene wirtotono e mayri, fa yahtariqu, huɓɓa, min shiddati, a nani de. Fa yahtariqu, huɓɓa, min shiddati, e cattugol, wahajiha, lewlewndu jeyge nge. A nani de, wa harriha, e nguleki majji. Fa awqadu alayha, ƴewɓe kuɓɓi jeyge nge, sab'ata ayyamin, balɗe jeeɗiɗi. Falamma aradu, nden ɓe jiɗi an yulqu, nde ɓe mberloto. Ibrahima, Ibrahima, holno ɓe mberlorto mo? Ɓe mbawa yettade jeyge nge, saka ɓe keɓa weddade mo e nder magge. Falam ya'lamu, ɓe ganda, kayfa yalquna, holno ɓe mberlorto mo. Fa qila, wiyama, inna iblisa, iblisa jaa, ari. Wa allamahum, iblisa jangini ɓe. Ƴewtan amala golle almanjaniqi machine berlo. Hono no pewnirten lottundu ni. O janngini ɓe machine, ɗo ɓe joƴƴinta Ibrahima tan. Machine o weddoo ɓe, weddoo mo e nder jeynge he, tawa kamɓe ɓe tampaani. Fa amaluhu, fa a nani de, fa amaluhu, ɓe ngolli ɗum. Summa amadu ila Ibrahim, ɓe paanditi annabi Ibrahima. Fa qayyaduhu, ɓe tonngi mo. Wa rafa'uhu, ɓe ɓamti mo. Ala ra'si, e dow a bunyaadi maadiji wuro ngo. Hankadi ɓe ngabbini mo dow soorooji wuro ngo. Wa wada'uhu, ɓe mbaɗi annabi Allah o. Fil manjaniqi, e nder machine berlorɗo o. Muqayyadan, omo tonnga, maghlulan, omo lunkiƴina. Ni ɓe mbaɗi mo. A nani de, fa sahati sama'u, asamanuuji ɗin ngulli, wal ardu, e leyɗeele. Wa man fihima, e ko woni asamaan e leydi, minal malaikati, e maleykaaji, wa jami'il khalqi, e denndaangal tagoore, illa thaqalayni, so wonaa yimɓe e jinneeji, fof wulli sayhatan, wullaango, wahidatan, wooto. Laawol gootol fof luuki. Holko ɗi mbi? Ay rabbuna, e joomi amen, Ibrahimu, Ibrahim, khaliluka, ko sehil ma, yulqa, ene werle, finnaari, e jeynge, wa laysa fi ardika, alaa e dow leydi ma, ahadun, hay gooto, ya'buduka, mo ne rewma, ghayrahu, ko wonaa oɗo. Fa adallana, sakkitinan min, fi nusrati, e wallude mo. Fa qala Allahu ta'ala, Allah wi, innahu, o beddeteeɗo e jeynge, khalili, ko sehilam. Allah wi, ndani, laysa li khalilun, min Allah mi alaa sehil, hannde ghayruhu, ko wonaa kanko. Wa anal ilahu, min woni deweteeɗo. Laysa lahu, alanaa o kaɓɓaaɗo, ilahun, deweteeɗo, ghayri, ko wonaa min. Nani de, fa in istaghasa bi ahadikum, so wullitiima gooto e mon, a nani de, aw da'ahu, walla o noddi gooto e mon, mi yamiri, falyansurhu, yo wallu mo. Ɗum woni o wi, faqad azintu lahu, mi sakkitini dow mum fi dhalika, e ɗum ɗon. Wa in lam yad'u, so kanko Ibrahima o noddaani, ghayri, so wonaa min Allah tan, fa ana min waliyuhu, woni kettuɗo e kabaaru makko de. Wa ana min Allah, a'lamu, ɓuri anndude, bihi, e makko. Ko mbiyammi on, onon tagoore nde, fa khallu, ngiwe, bayni, hakkundam, wa baynahu, e hakkunde makko. Falamma aradu, nden ɓe njiɗi, ilqa'ahu, werlaade mo finnaari e jeynge nge. Hankadi kay omo e machine he, heddi tan ko ɓe mbokkito fiyeto toon. Atahu khazinul miyahi, are annabi Ibrahima, maleyka denɗo ndiyameeje fof, mo Allah hokki ndiyam fof koye juuɗe mum rewata. Wa qala, on wi mo, in aratta, sa yiɗi Ibrahima, akhmattu nara, mi ñifan ma jeynge nge. A nani de, wa atahu, are makko, khazinu, maleyka denɗo alhawa e weeyooji. Ɗum woni diwnude huunde. Wa qala, on wi mo, in shi'ta, sa jolaama de, tayyartu nara, mi diwna jeynge nge, fil hawa, e dow weeyo. A nani de? Fa qala Ibrahimu, Ibrahima wi ɗi maleykaaji ɗiɗi, la hajata li ilaykum, haajam alaa e mon onon ɗiɗo. Hasbiya, heƴi kam, Allahu akbar, Allahu akbar. A nani de, wa ni'ma taare alwakiilu, mo geɗe ene mboyle fayde mum. Ruwiya, habrama, annahu Ibrahima, qala, o wi, hina awsaquhu, saanga nde ɓe kaɓɓi mo, li yulquhu, ha ɓe mberlo. Oɗon nganndi ko o wi? O wi ko, la ilaha illa anta, subhanaka, lakal hamdu, wa lakal mulku, la sharika laka. O mantirini Allah. Summa ramaw bihi, ɓe mberli mo fil manjaniqi, e nder machine he tan, ilan naari, fewde e jeynge. Fastaqbalahu Jibril, nde o diwi hade makko samde e jeynge nge, o hawre e Jibril. Fa qala ya Ibrahim, Jibril wi, ehe ma Ibrahim, an kam alaka hajatun, aɗa jogii haaju ne? Qala Ibrahima wi mo, amma ilayka, so tawde ko an de, fala, mi alaa e ma haaju. Qala Jibril, Jibril wi mo, nden noon, fas'al rabbaka, ñaago joomi kay ngiwa no ngorruɗaa ni. Fa qala Ibrahima, Ibrahima wi, fa qala Ibrahimu, Ibrahima wi Jibril, hasbi, heƴi kam, min su'ali, e ñaagaade joomam o, ilmuhu, anndude joomam o, bi haali, no ngorumi ni. Allah kay ɓuri anndu ngorumi. Wa kanat, laatima, waqtu ilqa'ihi, saanga nde o werlete, fiha, e jeynge nge, ibnu 16 sana, ƴewtano yarata ko duuɓi 16. Wa qila, wiyama, ibnu 26 sana, ko duuɓi 26. Walamma ulqiya fiha, nden o werlama e nder magge, ja'ala, naatani, kullu shay'in, kala huunde. Kala huunde naatani. Yutfi'u nnaara, ene ñifa jeynge nge. Ñuuñu ara waɗa fodde mum. Mettelli ngara mbaɗa fodde mum. Illal wasaga, so wonaa luku jaddere. Fa innahu, luku jaddere, kana, laatiima, yanfuku, kanum ne wutta, finnaari, yo jeynge nge ɓeydo. A nani ɗum woni ko wi. Fa summa, luku jaddere faana, bi sababi dalika, sabu ɗum. Ɗum njiiɗa luku jaddere ɗo nanata hay batte, noppi ɗi ko nanngaɗi. Wa amara sallallahu alayhi wa sallam, Nelaaɗo Allah yamiri bi qatlihi, yo luku jaddere ware. No yiya fof yo ware. Wa kana, laatiima, man qatala, kala barɗo, wasagatan, luku jaddere, fi awwali darbatin, ar fiigol gadanol ngol, sa wari ɗum tan laawol gootol, kutiba lahu, joomum ne winndane, mi'atu hasanatin, 100 moƴƴere. Wa fi saniyati, ndar so tawi a fii gadanol maayani, ko ɗimmol piiɗa, duna zalika, 100 nde uste. Kala sa fii ɗimmol kadi yahani, usto. Wadde kanum sa yii ɗum a heɓi no mbarduɗa ɗum, fii ɗum taw dillata, keɓa 100 baraji ma moftaneɗa. Wa fi salisati, tataɓol, duna zalika. Zakara ba'dul hukama, joga e annduɓe jangtima, annal wasaga, luku jaddere, la yadkhulu, natata, baytan, galle, fihi, tawane galle o, za'faran, ko wiyete za'faran. Jiɗɗo men anndu ɗum fof kadi e lamɗo gorobal dabotongal ngal. Miɗe yenana no jeñiranami ko mi maayo woni. Sakkosal makko ɗo, katabaji makko ɗe ngoni ɗo, za'faran ne toon. A tawan omo jogii conndi mum, omo jogii ɓooɗe mum, omo jogii ndiyam mum. So tawi a jogiima ɗum e nder huɓere, a bada luku jaddere natta huɓere nde. Wadde mbaɗe feere lamɗo, ngam kanum ko ɗum posone. So ɗum memi ñamde, ñamɗo fof heɓan problème. Wadde dartude ɗum waɗe e nokku mum, ene moƴƴi. So tawi en taƴi korka, mbawɗo mum fof huccata makko hokka ɗum hen. A nani de, ɗum woni kooɓi. Wa muddatu muksihi, dumunna ñiiɓde mo finnaari e jeeñ. Annabi Ibrahima waɗi e nder jeynge nge, sabata ayyamin, ko balɗe 7. Wa qila, konngol wi, 40 yawman, ko balɗe 40. Wa qila, wiyama, 50 yawman, ko balɗe, a nani de, 50. Telloɗa les seeɗa. A nani de, Allah wi nde o werla ha o naati. Allah wi, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Qulna, Allah wi min mbi, ya naru, e hey ma jeynge. Aha, kuni, laatoɗa bardan, ka ɓuuɓol. Wa salaman, e kisal, ala Ibrahima, Ibrahima. A nani de, ɗum woni ko nden o wini tan. A nani de, bardan gayra an warada haalama. Annahu Ibrahima, lamma ulqiya, nden o werlama. Akhadhatil malaikatu, maleykaji nangi bi dab'ayhi, e ceeɓle makko ɗiɗi, walla mbiya guttilu makko. A nani de, a nani de, fa aq'aduhu, ɓe joƴƴini mo alal ardi, e dow leydi. Berdeɗo yo maayi, weddora yo maayi. Kanko o wedda, maleykaji jaɓɓi mo dow, joƴƴiniri mo jam jam. Fa idha aynu ma'i, sewnde ndiyam azbin mbelɗam, Allah yaltini ɗum e nder jeynge he. A nani de, wa wardine puɗi, ahmara boɗoji, wa narjisin puɗi mbiyeteni. Wa atahu Jibril, Jibril are makko. Wa atahu Jibril, Jibril addani mo. Bi qamisin, e wutte, min hariril jannati, immade comci aljanna. A nani de, wa tanfasatin, e ɗo jooɗe ma wi matla, fa albasahul qamisu, joƴƴini, ɓorni mo wutte o, wa aq'ada, joƴƴini mo ala tanfasati, dow chaise walla mbiya matla o. Wa jalasa ma'ahu, yawtan Jibril jodde makko, yuhaddisuhu, ene yewtide e makko, wa yaqulu lahu, ya Ibrahim, Jibril ne wiya mo, e ma Ibrahima, inna rabbaka, joome, yaqulu laka, ne wima, anda, anna nara, jeynge, la tadurru, wawa lorlude, ahbabi, yiɗɓe mi min Allah. Jeynge lorlata joomum. Qala Ibrahimu, annabi Ibrahima wi, ma kuntu, mi laataki, gila jiimi hooram, ayyaman, ñalawmaji, qattu, ñande gotel, an amu ɓurɗi nemade minni e am min Ibrahima, a nani, minal ayyami, e ñalawmaji, allati, ɗin, kuntu, ɗi gonnomi mum, finnaari, to nder jeynge to. Ko nguurmi ko, mi yani ngurdam moƴƴam, mi yani ngurdam belɗam, ha fote waktu mo gonmi nder jeynge to. Summa nadara Namrud, awa kefere o ndaari, nani berliɗo mo ndaari, a nani de, a sharafa o to o jimti, ala Ibrahima, e dow annabi Ibrahima. Kanko Namrud joni kam o wiya, omo ƴeewa no ƴiye Ibrahima cumiri, o ŋabbi dow o jimte mum. A nani de, ɗum woni ko wi min sarhin, dow sooro, lahu, wonande mo. Fara'ahu, tan Namrud soyni Ibrahima jalisan, ene jooɗi, fi rawdatin, e sardiŋe. O soyni on tan koye nder jardin. A nani de, a nani de, wal malaku, maleyka, Qa'idun, ene jooɗi, ila jambihi, sere Ibrahima. Kanko Namrud woni laamɗo o. A nani de, ɗum woni kooɓe. Fa nadahu, a Namrud ewni mo. Wi mo, ya Ibrahim. E hey ma Ibrahima. Inna ilahaka, Allah ma. Alladhi, on Allah. Balagat, yettima, qudratuhu, kattanɗe makko. An haala Allah ma o fali, baynaka, hakkunde ma, wa baynan naari, hakkunde jeynge. A, la kabirun, Allah ma o ko mawɗo de. Allah ma o kay ko mawɗo. O wiri nde ayi. A nani de, ɗum woni ko mi. Hal tastati'u, aɗa hattani, an takhruja, nde jaltata, minha, e nder jeynge nge? Aɗa wawi yaltude toon? Qala annabi Ibrahim, qala lahu, a nani de, Ibrahima wi mo, na'am, ey. Qala Namrud wi, hal takhsha, aɗa hula, idha qumta, sa immima, an tadurraka, nde jeynge nge lebtatuma? Andi ga Namruda ko kaŋal. Baɗɗo hunde balɗe 40, balɗe 50. Yo on immo yalta, sa wi so immima, so jeynge nge ne lorla ɗum. Andi ko wiya ko ɗayɗo ko yalti. Hay batte o anndaa. E ɗum woni kooɓe. A nani de, ɗum woni kooɓe. Qala la, o wi ala. Qala, o wi mo, qum, wadde immo. Fakhruju minha, yalte magge miya. Fa qama Ibrahim. Annabi Ibrahima immi. Yamshi, ene yaha, fiha, e nder jeynge nge. Hatta kharaja minha, haw yalte magge. Fala, a nani de, ɗum woni kooɓe. Falamma wasala ilayhi. Nden o yettima to annabi Ibrahim, to Namruda. Qala lahu, Namrud wi mo, ya Ibrahim. E hey ma Ibrahima, mani rajuli, hol gorko, alladhi, on gorko, ra'aytu, min jiimi, ma'aka, ne wonde ma, mislaka, hono ma, fi suratika, gorko o kadi jogii ko mbaadi ma. Qa'idan, omo jooɗi, ila jambika, sere ma, on ko woni? Qala Ibrahima wi mo, zalika, oɗo de malaku zilli, ko malika keɗɗo e kabaru ɗofti. Arsalahu ilayya rabbi, joomam neli mo e am. Li yu'nisuni, haw yewtida am, fiya e jeynge nge. Qala Namrud, Namrud wi mo, ya Ibrahim, e ma Ibrahim, inni, min de, muqarribun, ko mi ɓallortoɗo, ila, fewde, ilahaka, Allah ma. Min de mbaɗam ɓallorgal, mi ɓalloro Allah ma o, qurbanan ɓallorgal, lima ra'aytu, sabu ko jiimi e Allah ma o, min qudratihi, e kattanɗe makko, izzati, teddungal makko. A nani de manngu makko. Fama fima sana'a bika, ko Allah ma o waɗan ma ko, hina saanga abayta nde caliɗa, illa so wona ibadatahu rewde mo. A nani de o tawhide ngotin baak makko. Namrudu wi Ibrahima, wa inni zabihun lahu, miɗo hirsana Allah ma o, 4000 baqaratin, 4000 nagge, miɗo hirsana ɗum Allah ma o. Fa qala Ibrahimu, Ibrahima wi, izan nden de la yaqbalu Allahu minka, Allah jaɓantama hay sa hirsi million nagge. Ma kunta ɗon ɗaɗa heddi ala diine kay diine ma. Ta tu fariqa wa certa e diine ma. Wa tarji'u duttoɗa ila dini fewde diinam. Fa qala Namrud wi, la astati'u mi hattanta tarku oppude mulki lamam. Walakin kono sawfa yama azbahu halahu, mi hirsana 4000 nagge. Fa zabaha lahu, Namrud hirsani Ibrahim. A nani de Allah ne 4000 nagge. Kono ayno way hawnade. Wa kaffa o suri an Ibrahima, ga Ibrahima alayhi salam. Torla o torlanno o pop, o natti torlude on. A nani de ɗum woni koɓe, a nani de wa aradu ɓe jiɗi. Kaydan peeje bihi e Ibrahima, fa ja'alnahum min mbaɗi ɓe al akhsarina, eɓe perdi, eɓe coyi e ko ɓe dartata ko. Wa najjaynahu min dandimo, wa Lutan e annabi Lutu, ilal ardi fewde leydi, allati ndin leydi, barakna ni min mbaɗi barke, fiha e mun, lil alamina wonande tagore, li kasratil anhari, hewde cangli wal asjari e leɗɗe, wa hiya Shamu. Nazala Ibrahimu, Ibrahima jippi bi Palestine o nokku, wa Lutun Lutu, bil mu'tafikati no oɗo nokku, wa baynahuma hakkunde majji kanji ɗiɗi, yawmun ñaarete ko ñalawma. Wa wahabna lahu min kokki Ibrahima, Ishaqa ɓiɗɗo ne wiye Ishaqa, wa Yaquba min kokki Ishaqa ɓiɗɗo ne wiye Yaquba, nafilatan ko ɓeydandu. Wa kullan kala goto jinnaɗo e ɓiɗɗo, ja'alna min mbaɗiɓe salihina ɓe moƴƴiri annabagal. Wa ja'alnahum min mbaɗiɓe immatan ko ɓe hohoɓe, yananide ñemtinorɓe, Yahduna annasa, eɓe pewna yimɓe, bi amrina, e yamiroore amen. Wa awhayna ilayhim, min mbahiya dow maɓɓe, fi'ila golle alkhayrati moƴƴe, wa iqama salati, ñemnude juulde, wa ita azzakati, e tottude asakal. Diina, ko ɓe rewooɓe lana wonande min. Allah wi wa Lutan, annabi Lut o ataynahu, min kokki annabi Lut hukman, e nani de sernude hakkunde weñondirɓe, wa ilman e gandal, wa najjaynahu min dandimo, min alqaryati immade wuro, allati ngon wuro, kanat laatinongo, ta'malu yimɓe maggo ne golla, golle alkhaba'isa bonɗe, ɗum woni yettade worɓe, acca rewɓe, innahum kamɓe, kanu ɓe laatima, qawma ko ɓe yimɓe saw'in bonɗe, fasiqina yaltuɓe ɗoftare, wa adkhalnahu, min nanni Lutu, fi rahmatina e yurmede amen, bi an anjaynahu, min dandi Lutu, min qawmihi immade e yimɓe makko, innahu Lutu, min as-salihina, o jeeya ko e moƴƴuɓe. Wadhkur, sif jangto, Nuhan, annabi Nuhu, a nani de, idh nada rabbahu, tuma nde o, idh nada, tuma nde o noddi, ala qawmihi, yimɓe makko, ɗum woni nde o huɗi yimɓe makko, min qablu Nuhu, ene adi Ibrahima, ene adi annabi Lutu. Fastajabna lahu, min notani Nuhu, fa najjaynahu, min dandi Nuhu, wa ahlahu e koreji makko, alladhina ɓen, fi safinatin, wonnaɓe e laana, min al karbi e yolayru, al azimi mangu, wa nasarnahu, min ballimo, mana'nahu, min kaɗanimo, min al qawmi immade yimɓe, alladhina ɓen yimɓe, kazzabu fennuɓe, bi ayatina e dalillaji amen, addallati tindinoji, ala risalatihi e neledemo, alla yasilu ilayhi, wata ɓe jettimmo bi su'ine bonande kala, innahum kamɓe, kanu ɓe laatima qawma ko ɓe yimɓe, saw'in bomɓe, fa aghraqnahum min joliɓe, ajma'ina dendagal. Wadhkur Dawuda, jangto Dawuda, wa Sulaymana e Sulayman, in tuma yahkumani, a nani de nde ɓe ñawata, fil harsi e remru, iz tuma nafashat, nde ɓocciti, fihi e remru he, ghanamu dammiri alqawmi yimɓe. A nani de dammiri yimɓe, jane a nani de ngesa he, wa kunna Allah mi min laatima, shahidina, miɗen ceedi li hukmihim e ñawore maɓɓe. E ɗum woni koɓe, a nani de ɗum woni koɓe. Qala Dawud, Dawuda wiyani li sahibil harsi, wonande joom ngesa o, o nani de hokki on, riqaba daaɗe al ghanami dammiri. Wa qala Sulaymana, Sulaymana wi, yantafi'u, kanko joom ngesa o, omo naftoro, bi durriha, e ko soñca e dammiri ndi, wa nasliha e geñel ɗiɗi, wa suufiha e teefe ɗe, ila an ya'uda al harsa, ha ngesa ba watta, kama kana, onono ba wano bi islahi ne moƴƴude. A nani de, a nani ɗum woni ko wi, joom dammiri hokkite dammiri mun, joom a nani de ngesa hokkite ngesa mun. Kanko ko ni o ñaawiri. A nani de jawdi ndi no bonniri joom ngesa o ni. Jawdi ndi nange, hokke joom ngesa o, kosam muɗum, teefe muɗum, e ɓiɓɓe ɓe o hutoro. Joom jawdi o, yaarimo e hono ngesa ba. So ngesa ba yettima, o ñene ba bonnete nde ba yettima ɗon. Ka joom jawdi o hokkitoye jawdi mun, joom ngesa nanga ngesa mun. Ni de woni ñaawore nde. Fa fahamnaha, min pamni nde ɗo ñaawore. Sulaymana, Sulaymana, e ɗum woni ko wi. Wa kullan kala gooto e maɓɓe, baaba o e ɓiɗɗo o. Andi Sulaymana jibini ɗum ko Dawuda. Ataynahu, min kokki ɗum hukman annabagal, wa ilman e gandal bi andude, bi umuri dini. Wa sakharna min gelti, ma a Dawuda, wondude Dawuda, aljibala kaaƴe, yusabbihina eɗe cubhina, wa tayra e ndiweje. Annabi Dawuda so subhini tan, kaaƴe e kala ko takkimo subhina wondude e makko. Wa kunna, Allah wi min laatima, fa'ilina ko min waɗoɓe, taskhiru, a nani de eltude tasbihima, cubhinali majji ma'ahu wondude e makko. Wa allamnahu, min gandini Dawuda, san'ata golle labusin ɓorneteɗi. Wa hiya dir'u, ɗum woni mekeñ. Li annaha, sabu mekeñ ɓornete ko sanga e nde hare waɗi. Andi kanko neɗɗo fof, kanko adi fewnude ɗum. Hono ko mbiyeten anti-balle ko, ko Ka naneten e rajooji, eɓe mbiya anti-balles. Alaa fof gadiiɗo fewnude ɗum e aduna so wonaa annabi, a nani de Daawuda. A nani de ko addani mo wattude fewnude ɗum. So Allah jaɓi, ɓooyataa ma en ngar heen. Lakum, ene woodani on, onon yimɓe pop, nde a nani de wonande on. O fewnande on ko onon. Li nuhsinakum, haa min ndeena on, min ba'sikum, e golwole mon, wondude e añɓe mon. Fa hal antum, yati onon, a nani de, Makkanaaɓe, shakiruuna, oɗon njetta neemaaji amen. Wali o sakharna, min ngeltili Suleymaana, wonande Suleymaana, arriha, henndu, asifatan, bippooru, tawa ko bippugol, a nani de, newingol, tajri, ene doga, bi amrihi, e yamiroore makko, ilal ardi, feewde e leydi, allati, ndin leydi, barakna, ndi min mbaɗi barke, fiha, e muɗum. Aalimiina, miɗen nganndi, bi kulli shay'in, e kala huunde, ko haalaa ɗo ko. Wa sakharna, min ngelti, mina shayatini, immaade seyɗaneeji, man yaghusuna, ɓe ne muta, lahu, wonande mo. Ɓe naata nder maayo, ɓe njaltinana mo toon cinke, kaŋŋeeji gonɗi toon, jaamaaji moftiiɗi toon, ɗi njaltinana mo te darotaako. Ya'maluna, ɗin seyɗaneeji ɗi ne ngolla. Amalan, golle, duna zalika, ko jiida e mudde yaltina kaŋŋe, walla yaltina cinke, ko wayno ma hande mo. Wa kunna, min laatima, hafidina, Allah wi ko men reenooɓe, lahum, wonande seyɗaneeji ɗi, min an yufsidu, nde ɓe bonnata, ma amilu, ko ɓe ngolli, li annahum, sabu seyɗaneeji, ida faragu, so ɓe ngayni, min amalin, e golle, qabla leyli, hade jamma. So tawi tan ɓe ngayni golle, jamma arani, afsaduhu, ɓe bonnan ko ɓe ngolli ko. In lam yashghalu, so ɓe cokliraani, bi ghayrihi, ko jiida ko ɓe njamira ko. Wadhkur, siftor, jangto, Ayyuba, Ayyuba. Idh, tuma, naada, nde o noddi, rabbahu, joomiiko. Lamma btuliya, nden o jarriboraama, bi faqdi, e hattaade, jami'i, denndaangal, maalihi, jawdi makko, waladi, e ɓesngu makko. Wa tamziqi, e sidditeede, seekeede, e jasadihi, ɓanndu makko. Wa hajri, e hiiɗaade mo, jami'un naasi, yimɓe fof, lahu, wonande mo. Illa zawjatuhu, so wonaa joom suudu makko. Sinina salasan, wiyaama ko duuɓi 3. Aw sab'an, a nanii de woɓɓe mbii alaa, a nanii de ko 7. A nanii ɗum woni kooɓi. A nanii de ɗum woni kooɓi. Woɓɓe mbii ko duuɓi 18. Wo a nanii de ɓittinaneede nguura. Kanko Ayyuba o wi, anni min, massaniya, memi kam, addurru, caɗeele. Wa anta, an Allah, arhamu, ɓuri yurmaade, arrahimina, yurmotooɓe. Oɗo ñaw ñawi o, a nani de ne hulɓini. Ibliisa wi Allah, sa yi ili oɗo ne rewma, Ayyuba ene rewma, ko batte tan omo jogi. So o alano rewatama. Allah wi mi iwi hakkunde ma e makko, no jiɗɗa fof wadde makko. Bonni jawdi ndi, wari ɓesngu makko haa laaɓi, dewal makko Allah ne ɓeydi. Yehi haa yekte nokku ɗe omo sujji, omo juula. Ibliisa wutti henndu, naati e nder kine makko, naati ɓanndu makko, wonti o ñawi. Gilɗi naati e makko, ene ñaama tew makko. Gilɗi naati e makko, ene ƴakka raɗo makko. Hol ñande o wulliti Allah? O wulliti Allah ko ñande gilngu memi ɓernde makko, nde wonnoo ɗi njiili e ɓanndu heen, ɗi ndonki ko ɗi ñaami, so wonaa ɓernde nde. Ɗo woni ɗo wi, "Ee joomam, mi torli koy." Addani mo wiide nii ne ko wata o nattude noddude Allah. So ɓernde nde ñaamaama, o nattan noddude Allah. O woyaaka hoore makko, o woƴaa ko ko o noddata Allah ko. Ko a nanii de, neɗɗo so ñawi tan yo anndu ko Allah addi. Mba sen joga tan no mbirumi en ni, no mbireten daiman ni, miijooji bolle puyɗeeji. Kaari ko memaaɗo, dokke haaju ma. A nanii de, wa anta arhamur rahimina. Allah wi, fastajabna lahu, min nootanii mo noddaandu makko. Fa kashafna, min kunci, ma bihi, ko woni e makko, min durrin, e lor. Wa aataynahu, min kokki mo, ahlahu, koreeji makko. Min kokkiti mo kala ko maayrunoo mo. Wa mislahum, hono maɓɓe, ma'ahum, wondude e maɓɓe. A ɗum woni koɓe. Rahmatan, sabu yurmeende, min indina, immoriinde ga amen ga. Wa zikra, ko waaju, lil abidina, wonande rewooɓe Allah. Ko kaaleten daiman. Ɓiltaare kay, alaa laakara. No neɗɗo ne dogira kay, wona aɗa moƴƴondiri e Allah. Ɗum kay alaa toon. So a ari a wiyaama ko haɗ ma rewde Allah, so a wiya sellaani, wiya fotaani e Ayyuba. Ayyuba ñawi haa gilɗi ñaami nder mum haa laaɓi haɗaani. So a wiyaama ko haɗ ma rewde Allah, a wi ko baasal, wiya fotaani e Iisa. Iisa woni e aduna, haw yiwa e aduna, fawndiraani tuufe ɗiɗi, wiye galle makko nana. So asamaan ruyriɗi no foti waasde wonande ko les lekki. So toɓi silti o fiɗɗa wutte makko yaha. So a wiyaama ko haɗ ma rewde Allah, a wi haɗ ma rewde Allah ko batte jawdi, wiya fotaani e Suleymaana, laami haa laami yimɓe e jinneeji. E nden noon daɗorgal alaa. Neɗɗo kay yo waɗ tan ko Allah wi ko. Wa adkhalnahum, min nanni ɓe, fi rahmatina, yurmeende amen. Innahum, kamɓe, mina salihina, eɓe njeyaa e moƴƴuɓe. Allah wi a nani de ya haal, ko ɗon alaa en ndiwi. Rahmatan, yurmeende, min indina, immaade ga amen ga. Wa zikra, ko waaju, lil abidina, wonande maccinaniiɓe Allah. Wadhkur, jangtu, Ismaila, annabi Ismaila, ɓii annabi Ibrahima. O woni bammun Arabeeɓe. Arabeeɓe fof koye makko njalti. Wa Idrisa, e Idrisa. Wa Dhal Kifli, e annabi biyeteeɗo Dhal Kifli. Kullun, kala gooto e ɓe. Allah wi mina sabirina, eɓe njeyaa e muñɓe, ala ta'atillahi, e dow ɗoftaade Allah. Ɓe muñi, wa an ma'asihi, ga goofi Allah. Wa adkhalnahum, min nanni ɓe, fi rahmatina, yurmeende amen. Min mbaɗi ɓe annabaaɓe. Innahum, ɓeeɗo jangtaaɓe, mina salihina, ɓe njeyaa ko moƴƴuɓe. A nani de, ɗum woni koɓe. Wadhkur, jangtu, Zannuni, joom liingu. Ɗum woni annabi Yunus. Iz zahaba, tuma nde o yehi, mughadiban, omo tikki e dow yimɓe makko. Fa zanna, o sikki, an lan naqdira, min kattanta, alayhi, e makko. A nani de? Fa nada, o ewni, fi zulumati, nder niɓe. Kanko annabi Yunus, o ewnde nder niɓe. Niɓɓe zulmatul leyli, niɓɓere jamma. Wa zulmatil bahri, niɓɓere maayo. Wa zulmati, niɓɓere baɗɗinil huuti, nder reedu liingu. Liingu moɗi mo, liingu ngu nde nder ndiyam. Ndiya, a nani de, niɓɓere jamma e ɗeɗo geɗe fof tawndire e makko. O wi, an la ilaha, deweteeɗo alaa, illa anta, so wonaa an. Kori subhanaka, senaade woodanii ma. Inni, miino Yunus, kuntu, mi laatiima, min alzalimina, mi jeyaa e tooñɓe hooram. Fi zahabi, e yaade mi, min bayni qawmi, immaade e hakkunde yimɓam. Bila idnin, taw mi sakkitaaki ma an Allah. A nani de, ɗum firti. Ko a nani de wi yimɓe makko ne kalke, ɓe kalkaaka. Tawa Allah heɓɓitiima yimɓe ɓe, mette mum o yehi o wiyete ko feni. Nde o yahata kadi o waynaaki Allah. A nani de ɗo o problème heɓi mo. A nani de ɗum woni ko wi. A nani de la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin. Wa hadha du'a'u. Oɗo du'aw de ngandi azimun, omo mawni jiddan no feewi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimina. Ko du'aw mawɗo. Listimalihi, sabu moftaade e makko. Ala tahlili. La ilaha illa Allahu ene du'aw he. Wa tasbihi, cubhinaali ne du'aw he. Wal iqrari, e qirraade, bi zambi, e bakkat mum ne du'aw he. La ilaha illa anta. Ay, a wottoɗini Allah. Subhanaka, senaade woodani Allah. Mbiɗa hoore ma, inni kuntu min alzalimina, min mi jeyaama e tooñɓe. A qirrima bakkat ma. Warada, haalama, fil hadisi, e hadiseeje annabi. Ma min makrubin, wonaani caɗaaɗo, yad'u, ene du'oroo, bi haza du'a, e oɗo du'aw, illa stujiba lahu, sana o nootane. Tawi bone caɗeele keɓiima, a jooɗiima aɗa noddira Allah oɗo du'aw, Allah accata ma abadan tawa caɗeele ɗe ngasaani. Ɗum alaa fof ɗo rewete. Nde cuuɗɗa juuɗe ma aɗa nodda Allah, wona haajuuji ma aɗa hollita mo. Kala nde kaalɗa heen ngol ɗo konngol, kanko Allah o jaaboto du'aw o. Alaa fof ɗo rewete. Seerenɓe ne mbiya so huunde sattiri neɗɗo, yo waɗ balɗe 40, ñande fof omo waɗa mo 1000. Kala nde mbaɗɗa ɗum, a yiyan caɗeele ma ngasa. Jedduɗo e mon fof ne waawi humpitaade. Waɗi yaha. A nani de, wona min hokki, ko Allah hokki. A nani de, fastajabna lahu. A nani de, Allah nootan ɗum ɗo kay koye Qur'aana woni. Woni ko heɓotaako ko ɗalsamuuji Umar Ñaŋ en ɗe. Kono ko woni e Qur'aana ndaani kay gooto jeyaa ɗum. Ɗo kay koye bool woni. Amma ɗalsamuuji maɓɓe e sirruuji ɗi ngasata ko baaɗin kay ronka, kono kuɓeeje fof nana ngonti sirruuji. Fastajabna lahu, min nootanii mo. Wa najjaynahu, min danndi mo, min al-ghammi, immaade e sunno. Non jiɗo mo ɗo ko heewi bili balaaji ko. Omo hay cefi omo jogi. Umar Ñang hay cefi. Billahi al-azim omo jogi cefi. Wa nunji, miɗen danda al-mu'minina, gonɗinɓe Allah. Kazalika, hono no min gonɗini, hono no min dandiri, a nani de, Yunus ni. Wadhkur Zakariya. Jangto annabi Zakariya. Idh nada rabbahu, tuma nde Zakariya noddi joomum. O wi, "Rabbi joomam, la tadharni, wata oppam wata oppam fardan, ko mi telɗuɗo. Bila waladin, taw mi alda e ɓiɗɗo mo ngannduɗaa yarisuni ɓone ronami. Wa anta, an, khayru, ɓuri moƴƴude, alwarisina, ronooɓe." Allah wi, "Fastajabna lahu." Min nootani Zakariya noddaandu makko. Wa wahabna lahu, min kokki mo Yahaya, Yahaya, waladan, ko ɓiɗɗo. Wa aslahna lahu, min moƴƴinani mo zawjatahu, joom suudu makko. Fa atat bil waladi, on addi ɓiɗɗo, ba'da, caggal, uqmiha, wondude, wonde mo dimaro. Innahum, annabaaɓe jangtaaɓe ɗo ɓe, kanu, ɓe laatinooma, yusari'una, eɓe njaacco, fil khayrati, e moƴƴereeji, wa yad'unana, eɓe ndewa min, raghaban, reerɗude, a nani de, yurmeende amen, wa rahaban, e hulde leepte amen. Wa kanu, ɓe laatiima, khashi'ina, ko ɓe hulɓe, jankinaniiɓe, lana, wonande min. Wadhkur Maryama, allati, on Maryama, ahsanat, deennoɗo, farjaha, ndewaagu mum. Fa nafakhna, ɓe gutti, fiha, e ndewaagu ngu, min ruhina, e fittaandu iwndu e kattande amen. Wa ja'alnaha, min mbaɗi Maryama, wabnaha, e ɓiyiiko gorko o, ayatan, ko teskuya, lil alamina, wonande yimɓe, jinneeji e maleykaaji. Haythu waladathu, nokku ɗo yumma o jibini mo, min ghayri fahlin, tawa kalhaldi gorko alaa. Inna hadhihi, ay ngol ɗo laawol Islam, ummatukum, woni laawol mon, woni diine mon, ayyuhal mukhatibuna, onon haaldeteeɓe, yajibu, ene waɗɗo, ene waɗɗi, an takunu, nde laatotoɗon, alayha, oɗon e l'islam he, ummatan, ko diine, wahidatan, gooto. Wa ana, min Allah, rabbukum, woni joom mon, fa'buduni, ngottiɗine kam. Wa taqatta'u, haaldeteeɓe ɓe, a nani de, taƴondiri, yoga maɓɓe, amrahum, kabaaru maɓɓe, baynahum, hakkunde maɓɓe. Ɗum woni ko wi, Allah wi, kullun, kala gooto e maɓɓe, raji'una, ko ruttotooɓe, ilayna, feewde e amen. Faman ya'mal, kala mo golli, min as-salihati, immaade golle moƴƴe, wa huwa, kanko golluɗo golle o, mu'minun, ko gonɗinɗo Allah, fala kufrana, jeddugol alaa, li sa'yi, e golle makko, wa inna, minen, katibuna, ko min winndooɓe, lahu, e golle ɗe, bi anna amra al hafazata, min jamira maleykaaji deenooji, yaktubuhu, winnda golle ɗe, min njoɓa mo golle ɗe. Wa haramun, ene harmi, ene haɗa, alal qaryati, e wuro, ahlaknaha, ngo min kalki, annahum, kamɓe, la yarji'una, a nani de, ɓe nduttotaako to aduna, hatta ha idha futihat, so udditaama Yaajuuju leñol wiyeteeni, wa Maajuuju e leñol wiyeteeni, ɗum woni ko wi, a nani, wa dhalika qurbal qiyama, ko ɓattogol darnga, a nani de, ɗum woni ko wi, wa hum, kamɓe de, yansiluna, eɓe njacco, min kulli hadabin, immaade kala tulol leydi, waqtaraba, ɓadiima, alwa'du, fodoore, alhaqqu, goonga, fa haaleteeɓe ɓe, shakhisatun, ene futtini, absaru, jiiɗe, alladhina, ɓen, kafaru, yedduɓe, ñalawma darnga, ɓe mbiya, ya waylana, ha halkaare amen, qad kunna, min laatiima to aduna, fi ghaflatin, min ene welsungo, min hadha, e gollande oɗo ñalawma, bal ɗaccu, kunna, min laatiima, zalimina, miɗen tooñi koye amen e fennude nelaaɓe. Innakum, onon Makkanaaɓe, wa ma ta'buduna, e ko ndewoton min dunillahi, ga Allah e sanamuuji, hasabu, ko huɓindirde jahannama, jahannama. Antum, onon, wariduna, kon naatooɓe, laha, wonande jahannama o. Law kana, sinno laatiima, haula'i, ɗiɗo sanamuuji, alihatun, ko allaaɓe, ma waraduha, ɗi naatata e jahannama. jahannama. Wa kullun, kala gooto dewɗo e dewaaɗo, khaliduna, ko ɓe saasooɓe, fiha, e nder jahannama o. Lahum, ene woodani rewɓe sanamuuji, zafirun, ŋaakaali, fiha, e nder jahannama. Wa hum, kamɓe, la yasma'una, ɓe nanata, shay'an, hay huunde, fiha, e nder jahannama o. A nani de, ɗum woni ko wi. Wa nazala lamma qala ibnu Zab'ariyu, Abdul Aziz Uzairu, wal Masihu wal malaikatu, fa hum fin nari. Ƴeew tan goɗɗo men ɓowɗo wi, Isa e Uzairu, a nani, maleykaaji, ɓen fof koye jeynge ngoni. Allah wi, inna alladhina, ɓen, sabaqat, ɓe adi, lahum, wonande ɓe, minna, ga amen ga, alhusna, moƴƴere. Jangtaaɓe ɓe. Ulaa'ika, ɓen, muba'aduna, ko ɓe woɗɗitinteeɓe, anha, ga jahannama o. Ɓen kay jeyataamo ni. La yasma'una, ɓe nanata, hasisaha, sawtu jahannama o. Walla mbiya coññaali jahannama o. Wa hum, kamɓe, a nani de, khaliduna, ko ɓe saasooɓe, fi mashtahat, ko tuuya, anfusuhum, pittaali maɓɓe, minan na'imi, e neemaaji. Te kadi Allah wi, la yahzunuhum, sunnintaaɓe, alfaza'u, ƴeŋƴere, al akbaru, mawnde. Wa tatalaqahum, ene jaɓɓooɓe, al malaikatu, maleykaaji, nde ɓe njalti e qabriiji maɓɓe. Maleykaaji ɗi mbiyana ɓe, haada, o ñalawma, yawmukum, woni ñalawma mon, alladhi, on ñalawma, kuntum, mo laatino ɗon, tu'aduna, oɗon podanteno to aduna, so ngari oɗon njoɓe. Yawma natwi, Allah wi, ñande min taggi, assamaa, asamaan, ka tayyi, hono taggugol, assijilli, maleyka wiyetee ni, lil kitaabi, wonande talki golle bani Adama. Nani de, ɗum woni ko wi, kama bada'ana, hono no min puɗɗiri, awwala khalqin, arwande tagoore e waasde, nu'iduhu, min nduttinan tagoore nde caggal nde maayi. Wa'adan, ɗum ɗon ko fodoore. Alayna, taweteende ga kattanɗe amen ga. Inna, minen, Allah wi, kunna, min laatima, fa'ilina, ko min waɗooɓe ko min podi ko. Wa laqad katabna, wallahi min mbinndi, fi zaburi, e defte, a nani de, defte jippinaaɗe, min ba'di, caggal, azzikri, jangtogol. Ɗum woni yummum defte wonde to Allah. Ɗum woni Lawhil Mahfuz. Miɗen mbinndi toon, annal arda, leydi, hono aljanna, yarisuha, ene ronta aljanna, ibadiya, jiyaaɓe am, as-salihuna, moƴƴuɓe, amun, huuɓtodinɓe, fi kulli salihin. Inna fi hada, wone oɗo Alqur'ana, la balagan, keƴugol, fi dukhulil jannati, naatde aljanna, li qawmin, wonande yimɓe, abidina, macciniiɓe, maccinaniiɓe Allah, amilina, gollirɓe, bihi, e Qur'ana. Allah wi, wa ma arsalnaka, min nelaani ma, an o Muhammad, illa rahmatan, so wonaa ka yurmeende, lil alamina, wonande yimɓe e jinneeji. Qul, wi, innama yuha, ay ko wahaya, ilayya, feewde am, annama ilahukum, ay deweteeɗo mon, ilahun, ko deweteeɗo, wahidun, gooto. Fa hal, yati, antum, onon, muslimuna, oɗon jabbiri, a nani de, jabde ko wahaya e am ko. Fa in tawallaw, so ɓe ndungtima ga ɗum, fa qul, wi, azantukum, mi andini on, ɓe hare, ala sawa'in, e fodde. Ngandinama hare, ala sawa'in, e fodde. Wa in adri, min Muhammad, mi anda, a qaribun, ene ɓalli, am walla ba'idun, ene woɗɗi, ma tu'aduna, ko podanteɗon e leepte e darnga. Innahu, Allah, ya'lamul jahra, Allah ne andi ko feeñi, minal qawli, e konngol, wal fi'li, e golle, minkum, immaade e mon, wa min ghayrikum, e ko immi e ko wona onon. Wa ya'lamu, Allah ne andi, ma taktumuna, ko cuuɗoton, antum wa ghayrukum, minas sirri. Wa in adri, mi anda, la'allahu, yaama darnga o, a nani de, walla ala ko ngandinanmi on ko, fitnatun, ko jarribuya, lakum, wonande on, liyaraha, Allah yiya hono gollirton, wa mata'un, ko dakmitogol, ila hinin, haa saanga timmugol laje mon. Qul, wi, rabbi, joomam, o kum, ñaawo hakkundam e fennuɓe mi ɓe, Bil haqqi, e goonga. Wa rabbuna, joomi amen. Arrahmanu, ko Allah. Al musta'anu, ballinertoyɗo. Ala, e dow. Ma tasifuna, ko kaaloton, cifotoɗon e penaale e Allah. Wonde Allah ne jogii ɓiɗɗo. Suratul Hajji, makkiyatun. Illa wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harfin. Al ayatayn, aw sittun, aw sab'un, aw 78 aya. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi ko innde Allah. Arrahmani ko innde Allah. Arrahimi ko innde Allah. Allah wi, ya ayyuhan nas. E hey mon Makkanaaɓe. E hey mon yimɓe. Ittaqu, kule, rabbakum, joom mon. Ndentoɗe leepte Allah. Hono leepte Allah lentorte, rentorte ko ɗoftoɗa Allah. Sa ɗoftima mo tan, a rentima leepte makko. Allah wi, inna zalzalata, dillere, as-sa'ati, darnga, shay'un, ko huunde, azimun, mawnde. Ñande darnga ari, ñande mon a yiyan dillere sattude. Yawma tarawnaha, ñande njiiɗon darnga o. Tadhalu, ene yejjita sabu darnga o. Kullu murdi'atin, kala muyninoowo, amma arda'at, gaa ko muyninta. Sa ngade yumma ɓami endu ne waɗe hunuko ɓiɗɗo. So darnga feeñi tan, kanko e ɓiɗɗo o fof ɓe njejjita muynamɗo. Wa tada'u, jibina. Kullu dhati hamlin, kala debbo reedu, hamlaha, reedu mum. Fof fiyato e leydi. Kala ko wonno reedu, ko waɗi wonki, reedu ndu bonan. Taran nasa, njiya yimɓe. Sukara, eɓe mandili. Min shiddatil khawfi, sabu sattude kulol. Wa ma hum, wona kamɓe de, bi sukara, eɓe mandiliri. Mina sharabi, e njaram. Wona won ko ɓe njari eɓe mandili. Ala, ɓe mandili ko hulde ko ɓe njii ko. Walakinna, kono, azaballahi, leepte Allah, shadidun, ene satti. A nani de, wa nazala, aya o jippima, fi Nadri ibn al Harisi wa jama'atin, e dental. Allah wi, wa minan nasi, ene e yimɓe, man yujadilu, mone fooɗondiri e haala, fillahi, e Allah, bi gayri ilmin, ko alda e gandal. Ɓe mbi maleykaji ko ɓiɓɓe Allah rewɓe. Ɓe mbi Qur'ana ko daari adiiɓe. Ɓe njeddi immital, a nani de, e wuurtineede maayɗo. Ɓe mbi ɗum waawa wonde. Wa yattabi, omo rewa e ko yeddondirte ko, kulla sheyɗanin, kala sheyɗaane, maridin, canɗal. Kutiba, ñaawaama, alayhi, e sheyɗaane, annahu, wonde, man tawallahu, kala keettuɗo e rewde e sheyɗaane, fa annahu, sheyɗaane, yudilluhu, majjina joomum. Wa yahdihi, o nodda joomum, ila, fewde, azabi, leepte, as-sa'iri, kuɓɓooje, hono jahannama. Ya ayyuhan nasu, e hey mon Makkanaaɓe, in kuntum, son laatima, fi raybin, oɗon e sikke, minal ba'si, e immital. Allah wi, fa inna, minen, khalaqnakum, min tagi on, sabu tagde bammon Adama, min turabin, immade e leydi. Summa, refti, khalaqna, min tagi, zurriyatahu, geñgol makko, min nutfatin, immade e toɓɓere maniyu. Summa, refti, min alaqatin mukhallaqatin, timminande tago, wa gayri mukhallaqatin, ene timminaka tago. Allah tagirta ko toɓɓere. So waɗi toɓɓere, caggal mum o watta, a nani de, heɗɗe, a nani de, o watta hettere ƴiƴam. So watti hettere ƴiƴam, o waɗoyta ɗum, o wattoya ɗum husere tew. So waɗi ɗum husere tew, o gayni, o wutta hen wonki. Ay, ɗo woni ɗo nani de, rewɓe puɗɗoto pewe pewe. Hankadi pewe pewe naata, miɗa yiɗi ɗum, mi yiɗa ɗum. On sa'a neɗɗo jiiɗo ɗum ɗo, andi ko ni Allah tagiri. So wiyama Allah ne wurtina neɗɗo caggal ne maayi, hol jeddi muɗum? Jeddi ngala hen. Linubayyina lakum, ha min peññinana on, kamalu, timmude, qudratina, kattande amen. Li tastadillu biha, tindinoroɗon kattanɗe ɗe, fi ibtida'i, fuɗɗude, al khalqi, tagore, ala i'adati. Allah wi, wa nuqirru, miɗen ñimna, fil arhami, e rangaji, ma nasha'u, kala ko min jola, ɗum min mbatta toon, ila ajalin, ha lajal, musamman, ginnangal, saanga yaltugol joomum. Allah wi, so min mbaɗini, min gayni, summa, refti, nukhrijukum, min jaltina on e deedi yimmiraaɓe mon, Tiflan, kon tigguyon. Mi yaltinira on noon. Summa, refti min nguurna on. Li tablughu, haa keɓoyon, ashuddakum, semmbe mon. Nani de, haa keɓoya duuɓi 30, keɓoya duuɓi 40. A nani, ɗum woni ko wi. Wa minkum, ene e mon, man yutawaffa, ɓe ne maaya ade mum mawnude. Wa minkum, ene e mon, man yuraddu, ɓe ne nduttine, ila arzali, ko ɓuri jaasde, al umuri, nguurndam. Nayiwa hoore hela, natta seerndude jamma e ñalawma. No ardunoo e aduna ni, o sakkitoro noon. Li kay la ya'lama, to anndude, min baadi ilmin, caggal ganndal, shay'an, hay huunde. Ko Allah wi, wa tara, njiya, al arda, leydi ndi, hamidatan, e ndi mayri njuur. Fa ida anzalna, so min jippini, alayha, e dow mayri, alma'a, ndiyam, ihtazzat, ndi dilla, wa rabat, ndi ɓuuta, wa ambatat, ndi funna, min kulli zawjin, kala sifa, bahijin, jooɗ. Zalika, on Allah tagirɗo ni neɗɗo, on Allah guurtinɗo leydi maayru ndi njooru, wurtiniri ɗum ndiyam. On kay ronkata wurtinde maayɗo. Bi anna Allah, Allah, huwal, sabu o sabide Allah, huwal haqqu, kanko woni goonga. As-sabitu, tabitɗo, ad-daimu, ñiiɓɗo. Wa annahu, kanko Allah, yuhyil mawta, woni wurtinooɓe maayɓe. Wa annahu, Allah, qadirun, ko kattanɗo, ala kulli shay'in, kala huunde. Wa anna sa'ata, darnga, atiyatun, ko garo. Te kadi la rayba, sikke ala, fiha, e gargol darnga o. Wa anna Allah, Allah, yab'asu, Allah ne immitina, man fil quburi, ɓen wonɓe e goɓle. Wa nazala fi Abi Jahlin. Aya jogorɗo arde o jippi koye Abu Jahli. O medi ɗum ene pooɗondire haala. Fillahi, Allah, bi gayri ilmin, ko alda gandal. Wala hudan, wana peewal. Wana kitabin, wana deftere, munirun lahu, jalbande mo. Saniya, omo ooñi. Itfihi, daande makko. Hankadi mo yaha mo ñaaƴa. Yudillahu, o majjina. An sabilillahi, ga diine Allah. Allah wi lahu, ene woodani mo. Khizyun, gacce, fi duniya, ga aduna ga. Abu Jahli wara ko ñande wolde Badri. Abu Jahli juutani balɗe. Abu Jahli so juutino balɗe, caɗeele o holli Nelaaɗo ɗe, o hollan mo ko ɓuri ɗe bonde. A nani, hay nde o leli omo maaya, omo wadda e wonki ma en ngaroyen les. O lamnda, o wi ɗo leli ɗo huunde fof ɓuri añde ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. No foti añde Nelaaɗo Allah? Te ko bamum Nelaaɗo Allah. Wa nuziquhu, min mennamo. Yawmal qiyamati, ñande darnga, azaba, lepte, alhariki, kuɓɓooje. Nani de, wa yuqalu lahu, wiyane, zalika, ɗum ɗo, bima qaddamat, koko ardinno, yadaka, juuɗe ma. Wa anna Allah, Allah, laysa bi zallamin, Allah de wona joom tooñange, lil abidi, wonande maccuɓe makko. Allah tooñata. O leepto, fa yu'azzibum, o leepta ɓe, bi gayri zambin, taw bakkat ala. O wona on. Allah wi, wa minan nasi, ene yimɓe, man ya'budu Allah, ɓe ne ndewa Allah, ala harfin, e dow sikki. Fa in asabahu, so heɓi mo, khayrun, moƴƴere, ko rewata Allah ko, jam ari, cellal ari, kisal are e ɓanndu makko, jawdi makko hisi, itma'anna, o hiɓindo, bihi, e ko rewata Allah ko. Wa in asabatu, so heɓi mo ko rewata Allah ko, fitnatun, jarribuya. Fitnatun, jarribuya. Ko wayno ñaw o ñawi, walla jawdi ndi boni, inqalaba, o rutto, ala wajhihi, e nani de yeeso makko. Hankadi o wonta keefeero, o wiya ko rewi Allah ko wonani. Ene wayno woɓɓe jakkataano. Allah ne jogii jarribuya. Joomum tuubi jakki. Nden hitaande Allah ene jarriboro ma tilfaare jawdi ndi. O ƴeewma. Woɓɓe ko ɗoon ngaccata jakkude. Mbiya kanum en jaka jakka, jam alaa e jakka. Ngacca jakkude haa laaɓa. Jooni noon ene e yimɓe rewooɓe Allah e dow sikke. Ɗum ɗoon jooni won dewal Allah ɓamɗa. Puɗɗiɗa ngal taw won ko hemma tan joƴƴina dewal Allah ngal. Ene hawni sanne. Huunde wootere, min on ngel ɗo kaaldowel e mon. Meeɗi waɗde ɗum ɗo wuro ɗo. Debbo gooto are am. Yo mi hokku mo ko mo rewra Allah taw o tampaani. Jamirmoomi juulde e Nelaaɗo Allah. Kokkumoomi heen laawol daɓɓol. Mbimi so wonaa tan taarode, ɗum ɗo wata iwe hunuko ma. O waɗi heen balɗe tati. Ñande nayaɓere nde o ƴoogoy feggere makko saame ɓunndu tan, o wi ko kokkumomi ko moƴƴaani. O juutaani balɗe caggal mum de. O acci juulde e Nelaaɗo Allah, o juutaani balɗe caggal mum. Yo Allah danndu en, ya Allah. Hay ko min wadda ɗum. Kono nani hatta en du'aade, yo Allah ɓuuɓe makko toon ca. A nani de ɗum woni ko ɓe. A nani adduniya aduna, wal akhirata e laakhara. Zalika perda aduna, perda laakhara. Allah wi huwal khusranu, ɗum woni perde al mubinu peeñƴete. Yad'u omo rewa. Min dunillahi ga Allah. Ma la yadurruhu ko lorlataa mo so rewi ɗum, so rewaani ɗum. Wala yanfa'uhu nafataa mo so rewi ɗum. Zalika rewde ko wonaa Allah. Wa dalalu ɗum woni majjere al ba'idu woɗɗunde goonga. Yad'u eɓe ndewa. Laman darruhu ngannduɗaa lor rewde ɗum. Aqrabu ɓuri ɓallaade min naf'ihi e nafoore mum. La bi'sa boni al mawla keedo ballo, wala bi'sa boni al ashiru gondiiɗo. Inna Allaha Allah yudkhilu Allah ne nanna alladhina ɓen amanu gonɗinɓe wa amilu salihati golli golle moƴƴe. Jannatin aljannaaji tajril anharu caangli ne ngila min tahtiha e les majji. Inna Allaha Allah yaf'alu Allah ne waɗa ma yuridu kala ko muyi. Ɗum kay ko kanko tan hokka ɗum no ngoɗen wiide ni. So neɗɗo goɗɗo darima wi ne waɗa kala ko weli ɗum. Yimɓe seeɗa ngimmoɗa joni joni ngitta mo ɗon. Kanko noon ko wela fof o waɗat. Man kana kala laatiɗo. Yazunnu ene sikka an lan yansurahu Allahu. Allah wallata nelaɗo mum. Fi duniya ga aduna ga wal akhirati e to laakhara. Cikkuɗo ɗum o, fal yamdud yo haɓɓu bi sababin, yo haɓɓu bi sababin e ɓoggol ila sama e dow asamanuji. O haɓɓa hen hoore makko. O ɓama ɓoggol o haɓɓa e dow asaman. O nanna hen daande makko, o ɗeɗɗito ha o maaya. O ƴeewa so ɗum ne haɗa Allah wallude nelaɗo Allah. Summa liyaqta, o taƴa ɓoggol ngol. Ɗum woni kooɓe. Fal yanzur yo ndaar. Hal yati yuzhibanna. Ene nawa kayduhu peeje makko. Fi adami nusrati nabi. Ma yaghizuhu kone metta mo. Aɗa andi aaya o ko firtata? Allah wi fal yahtaniq ghayzan minha. Aaya o firtata ko joomum yo ɗeɗɗitoro mette mum haa maaya. Hatta Allah kam wallude nelaɗo Allah. Haala ka ko ɗum firtata. Wa kadhalika on jippigol ɗeɗo aayeeje. Anzalnahu min jippini Qur'ana. Ayatin ko aayeeje. Bayyinatin peeñɗe. Wa anna Allaha Allah yahdi Allah ne fewna. Man yuridu kala mo jola mo muyi fewnude. Inna alladhina ɓen amanu gonɗinɓe. Walladhina ɓen haadu yahudiyankoɓe. Wassabiina e fedde jeyaaɓe e yahudiyankoɓe wiyeteɓe ni. Wal majusa e heeferɓe ɓaleeɓe. Walladhina ɓen ashraku wadduɓe e Allah goɗɗum. Laabi dewaɗi e aduna he ko ni ɗi poti ko ɗi jeegom. Inna alladhina amanu walladhina hadu wassabina wan nasara wal majusa walladhina ashraku. Ɗeɗo geɗe jeegom woni ko rewa e dow aduna he fof. Inna Allaha Allah yafsilu maw sernu o ñaawa baynahum hakkunde maɓɓe yawmal qiyamati ñande darnga. To neɗɗo yiɗi fof yo won. Se ngari toon, yo sernan ha laaɓa. Julɓe ɓe naata aljanna ko wona julɓe ɓe kuccine jeyge. Inna Allaha Allah shahidun ko gando ala kulli shay'in kala hunde. Alam tara mata anda anna Allaha Allah yasjudu ene sujjana, nani de yasjudu lahu ene sujjana mo. Man fis samawati, ɓen wonɓe asamanuji, wal ardi e leyɗele, wal shamsu nange ne sujjana mo, wal qamaru lewru ne sujjana mo, wan nujumu e koode, wal jibalu e kaaƴe, wal shajaru e leɗɗe, wad dawabu e daabeje. Wa kasirun e ko heewi minan nasi e yimɓe, ene cujjana Allah. Wa kasirun ko heewi noon, haqqa ene jojji alayhi e ɓen al azabu lepte, ɓen cujjantamo. Allah wi wa man yuhinillahu, kala mo Allah malkisini, mo Allah hoyniri malkisu, fama lahu alana on min mukrimin e malnowo. So Allah malkisi neɗɗo, malnowo ɗum ala. Inna Allaha Allah Yaf'alu, Allah ne waɗa, ma yasha'u, kala ko jola. Allahu akbar. Allahu akbar. Haadani, ɓe ɗiɗo. Khasmani, ko weñondirɓe ɗiɗo. Julɓe e heeferɓe mbeñondira. Ikhtasamu, ɓe mbeñondiri. Fi rabbihim, e kabaaru diine joomiiɓe. Falladina, ɓeen, kafaru, yedduɓe. Allah wi, qutti'at lahum, taƴanamaama ɓe. Siyabun, comci, min naari, ne jeynge. Naatde jeynge nde bonde. Allah wi ko taƴanta neɗɗo jahannama ko wutte jeynge. Yalbasunaha, ɓe ɓorno wutte o. Ɗum firtata. Uhitat, ene filti, bihim, e maɓɓe, annaaru jeynge. Yusabbu, waanje, alhamimu, pasinira ɗam jahannama. Min fawqi, dow, ru'usihim, ko'e maɓɓe. Yusharu, ɗum tayna. Tayna, tayne. Yusharu, tayna, taynire. Ma fi butunihim, ko woni e deedi maɓɓe, bihi, e ko waanja e maɓɓe ko. Nani de, ɗum woni kooli. Allah wi, wa tashwi bihil julud. Guri maɓɓe kuɓɓire. Wa lahum, ene woodani ɓe. Maqami'u, ɓoole, min hadidin, immade jamɗe. Sabu fiide ko'e maɓɓe. Kullama aradu, kala nde ɓe njiɗi, an yakhruju, nde ɓe njaltata, minha, iwde e jeyno jahannama, yo won kumpa men. Ko ɓulli, gooto fof koye ɓulli, koye ɓulli ɓe ngoni. Enen kay wata Allah waɗ en toon. Ngam daraja Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Min ghammin, e sunnu mo ɓe keɓata. U'idu, ɓe nduttinire, fiha, e nder jeynge nge. Bil maqami, e ɓoole ɗe. So joomum yehi ne ŋaɓ-ŋaɓina ne wiya ne yalta. Haa woɗɗa tan ɓoorde a nani nde njamndi fiya hoore mum rutto to nder to. Wa qila lahum, ɓe mbiyane, zuqu, meeɗe, azaba, leepte, alhariqi, cumooje. Inna Allaha, Allah, yudkhilu, Allah ne nanna, alladhina, ɓen, amanu, goŋɗinɓe, wa amilu salihati, ngolli golle moƴƴe, jannatin, aljannaji. Tajril anharu, caangli ne ngiɗa, min tahtiha, les aljannaji ɗi. Yuhallawna, eɓe cinkire, fiha, e aljannaji ɗi, min asawira, immade e jawe, min zahabin, e kaŋŋe, wa lu'lu'in, kaŋŋe goɗɗo wiyeteni, wa libasuhum, ɓorneteeri maɓɓe, fiha, e aljanna, harirun, ko comci mbiyeteni, wa hudu, ɓe pewnaaga aduna ga, ila tayyibi, ko ɓuri laaɓde, minal qawli, e konnguɗi. Ɗum woni la ilaha illallahu. Ɓe pewna e la ilaha illallahu. E ɗum woni kowe. La ilaha illallahu. Ma'a, wondude, adilatiha, gondiɗo la ilaha illallahu. Wa hiya la ilaha illallah, gondiɗo mum Muhammadun Rasulullahi. A nani de, ɓe nguuri e ɗum ɗo. Fa hiya afdalul qawli, konngol fof. La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ɓuri. Lima fil hadis, sabu ko are hadis. Afdalu, ko ɓuri moƴƴude. Ma qultuhu, ko kalmi. Min o nelaaɗo Allah. Wan nabiyuna, e annabaaɓe. Min qabli, adiiɓe mi. La ilaha illallah. Fa hiya la ilaha illallah ra'sul mali, ko hoore jawdi. Li dhakiriha, e jangtotooɗo la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. La yuqbalu, jaɓetaake. Shay'un, hay huunde. Minal a'mali, e golle. Illa, so wona. Biha la ilaha illallahu o ene tawa. Faman mata, kala maayɗo. Alayha, e dow ne jaɓi la ilaha illallahu. Hasalat lahu sa'adatu. Gasana joomum malu. Kala maayɗo e dow la ilaha illallahu, joomum gasana ɗum malu. Nas'alullaha, eɗen ñaago Allah, as-sabata, ñiiɓde, alayha, e la ilaha illallahu, fi dunya, to aduna, wal akhirati, e laakhara, bi mannihi, sabu moƴƴere Allah, wa karamihi, e teddungal Allah. Nani de nelaaɗo Allah wi, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallahu dakhala al jannata. Neɗɗo kay a nani de kala mo konngol mum sakkiti wonde la ilaha illallahu, nelaaɗo Allah wi joomum ko aljanna fayi. Ɗum hoore ma. Daiman aɗa haala ɗum. Ɗo njeeɗa fof e ɗum e ɗemngal ma. La Allah ñande maayde arata. Allah e kattanɗe mum eesi ko heen ngonnoɗa. O fawa ɗum e ɗemngal ma kaala tawa tampinaani. Inna alladhina ɓeen kafaru yedduɓe wa yasudduna eɓe palo. A nani de? Wa hudu ɓe pewna ila sirati fewde laawol alhamidi jettangol. Inna alladhina ɓeen kafaru yedduɓe wa yasudduna eɓe palo an sabilillahi ga ɗoftaade Allah. Wa anil masjidi ɓe palo ga misiida alharami korminorka. Alladhi ka misiida ja'alnahu ka min mbaɗi mansakan ko rewrude Allah, woto muta'abbidan ko maccinanaade Allah linnasi wonande yimɓe. Sawa'un foti al akifu ñiiɓɗo wal baadi e garɗo fiihi e misiida he. Ni de woni no Allah wiiri. Allah wi misiida Makka e misiida, a nani de, ene foti hen. Koɗɗo ɗo wuro ɗo ene foti hen. A nani de garɗo. Ni de wiya, ƴiya to e forde mbiyama ni, saka ɗi men ɗi. So neɗɗo darima e nokku, o wona cukalel ko kellifaaɗo, haanani wiide kaani haanani daraade ɗo. Kamɓe toon kala ɗo ndariɗa, alaa ko ɓe mbiyatuma. Wa man yurid kala mo muyi, fiihi e misidaaji he, bi ilhaadin e ñimnude, bi zulmin e tooñannge, nuziqhu min mennamo, min azabin immaade e lepte, alimin musɗe. Wadhkur siftor, ay bawwa'na tuma nde min peññini, li Ibrahima wonande Ibrahima, makanal bayti nokku suudu Kaaba. A nani de mbele omo maha. Wa qad rufi'a ɓamtanooma zamana tuufaani. Wa amarnahu min jamiri mo, alla tushrik nde a renndidinta, a nani de bi e am shay'an hay huunde. A nani de araynahu min kolli mo. Ana min kolli Ibrahima. Liyabni a nani de aslahu lasti suudu ndu. Liyabnihi haw maha suudu ndu. A nani de hiina saanga askana nde o honni. Waladahu ɓiyi ko Ismaila wa ummuhu yummun. Hajara, Hajara fi tilkal ardi. Wa an'ama Allahu alayhima. Allah nemini e maɓɓe. Bi Zamzam. Fada Allahu noddi Allah. Bi imarati wurtinde hadal bayti. Fa ba'asa Allahu lahu. Allah nelani mo. Rihan hendu. Hafafan a nani de dogoru. Fa kashafat hendu ndu hunci. An asasi ga dosgal Adama, Adama. Fa rattaba qawaidahu. O fawi a nani de dosgal makko. Alayhi e dow dosgal Adama. Li anna asasahu. Ayi a nani de sippas ma suudu Kaaba. Fil ardi e leydi. Kama qila hono no wiira. 30 zira'an ko 30 dira. Tede ko bi zira'i Adama dira baba Adama. Wa qila wiyama. Ba'asa Allahu ta'ala. Allah neli sahabatun ko rulde. Bi qadril bayti fodde suudu ndu. Fa qamat rulde nde ñiiɓi. Bi hidha'i e sawndo albayti suudu. A nani de wa fihi. Ene rulde nde ra'sun hoore. Yatakallamu ene haala. Ya Ibrahim. Rulde nde wiya ene yiɓe Ibrahima. Ibni ma ala dawri e njiilindam. No ngorumni ma e serajam. Fa bana alayhi. O mahi e dow he. Wa ja'ala o waɗi ɗuluhu njuuteendi ndi. Fi sama'i faade dow. Sab'atu azru'in. Ko a nani de ko diraaji jeeɗiɗi. Bi zira'ihi e diraaji makko. Wa adkhala fil bayti e suudu. Wa lam yaj'al lahu. O waɗanani suudu ndu ñande mum. Saqfan bildi. Wa ja'ala lahu o waɗani suudu ndu baban damal. Wa hafara lahu o hasani suudu ndu. Bi'iran a nani de ɓundu. Ene yulqa fihi. Ene waɗe ɓundu ndu ma yuhda lil bayti kala ko addana suudu ndu. Wa banahu mahindu qablahu ko adimo. Shisun sis. Wa qila wiyama. Sis qabla sis. Ko adi sis maade ndu Adama mahindu. Wa qila wiyama. Wa qabla Adam ko adi Adam. Al malaikatu malaikaji mahi suudu ndu. Summa ba'da Ibrahim. Caggal annabi Ibrahima ben ɓenni. Banahu mahindu. Al amalikatu leñol wiyeteni. Ɓen mahindu. Ɗum woni ko wi. Summa hajja a nani de. Summa. Summa Jurhum, refti leñol ne wiyani. Summa Qusayyun, refti neɗɗo ne wiyani. Summa Qurayshun, summa Zubayru, summa Al-Hajjaj. Wa hiya, suudu ndu, baqiyatul ana, e ndu heddi jooni, ala bina'ihi, e maadi Hajjaaji ndi. Yahdumu, ene jogori helde ndu, e ndu jogori yirbineede, fi akhiri zamani, sakketa aduna. Zu sawiqayni, mbaɗo ndani. Fa yujaddiduha, hesɗina ndu, Isa ibnu Maryama alayhi salam. Ɗum kam en ñaagiima Allah wata en kawru en. Ñande ndu helete. A nani de, wa tahhir, laɓɓin, bayti, suudam, li ta'ifina, wonande arooɓe, wal qa'imina, ñiiɓɓe, war rukka'i, nanngooɓe koppi, as sujudi, sujjooɓe. Wa azzin, yeynu, finnaasi, e yimɓe, bil hajji, hajju. A nani de, ɗum woni ko wi, bil hajji, hajju. A nani de, ɗum woni ko wi, ya'tuka, ala e ma, rijalan, worɓe. Ɓe ne njaara koyɗe, ɓe ne mbaɗɗi. Wa rukbanan, e waɗɗiiɓe. Ala kulli damirin, e kala gelooɗi ɗehiiɗi. Ya'tina, ɓe ngara. Min kulli fajjin, immaade kala laawol amiqin goɗɗungol. Yashhadu, haɓe tawe. Manafi'a, nafoore, lahum, wonande ɓe. Wa yuzkaru, jangte, ismullahi, an innde Allah, fi ayyamin, e ñalawmaaji, ma'lumatin, ganndaaɗi. Ala ma razaqahum, e ko min njeɗi ɓe, min bahimati, e muumi, al an'ami, neemoraaɗi. Fa ɓe mbiyane, fa kulu, ñaami, minha, e majji. Wa at'imu, ñammine, al ba'isa, ɗamtiniiɗo, al faqira, baasɗo. Summa liyaqdu, yo ɓe ngittu, tafasahum, bonam ŋari maɓɓe. Wal yufu, yo ɓe timmin, nudurahum, takke maɓɓe. Wal yatawafu, yo ɓe mbango, bangogol ifadati, bil bayti, e suudu al atiqi ɓoyndu. Sadaqallahul azim. Fatiha gooto, Salatul Fatiha laabi tati.